Jamhira man bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma alarba awdi ko sappo e goho lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moon e ɗemgal pulaar titre uji men ɓurɗo mawnude ko toon to états-unis guidoɗen koji hakkude kanko Donald Trump laamu makko e Californie ha hannde nene continue ko kanko Gavin Newsom o waɗi déclaration mawɗo e ɗum noon kadi hande habaruji meɗen toon to états-unis hono kamɓe ministére des affaires étrangères ɓen gusi yimɓe ɓe bonnoɓe ambassade uji mabɓe surtout toon to leyɗe larabe hulde oɗo saha joni ha naki caɗele ma continue wonde toon habaruji men international ma toon to Israël e ñalawma he kadi tumnade kadi ko Al Jazeera haali ene wayno ko bombardement ji men ɓari ken woni temedere nogas neɗɗo ɓeɗo fof ko taw ko yimɓe kadi yahannoɓe ƴeewoyde ko ñaami e ko jaari ma jaa toon to Kenya hono kanko président mo leydi Kenya o yamiri yo enquête waɗe pour andude holko waɗi oɗo suka mayɗo e kaso biyeteɗo Albert Juin mayɗo e juuɗe police habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Mali hono kamɓe gouvernement mo Mali ɓe mbawi wadde ene wayno ɓe mbawi wadde projet goto pour wiide wonde ko kanko gardiɗo leydi Mali walla gardiɗo transition o yorake mandat duuɓi joyyi taw duuɓi joyyi minen mbawi hesɗitinede ko ɗum woni titre ji men ɓurɗe mawde oɗo journal ma en gartu kadi jañiɗen e ɗiɗo titre uji no siftin ɗon tan hannde ko alarba sappo e goho lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi radio jowol sare international dole lingu gondiya kono dole radio jowol sare ko hettoyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo radio jowol sare international jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio jowol international guilay émission ngaji dini ha e fina tawa taridi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio jowol international ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono radio jowol international no haale saforore جول ساري موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek rajo Jowol Saare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah soninke radio Jowol Saare a wi kittemberini kas woni sababu gona pullo capa soninki walla wolof gueɗal ma nen eya nder radio jowol international wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya radio jowol international caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto radio jowol international bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jamhira moon binɗen e gardinti titre uji meɗen ni habaruji men guiɗoɗen ko toon to états-unis ko siftinɗon tan ko haare hakkude makko kanko Donald Trump e kanko Gavin Newsom gardiɗo état mo Californie nene continue hande tumnade ko yalti hande hono kanko Gavin Newsom o waɗi déclaration mawɗo ɗum noon kadi huccini kadi koye surtout Californie mais hucciti koye américain ji kanko Gavin Newsom e nder ko haala wi wonde ko ɗiɗo gardeji neldaɓe toon to Californie neldaɓe toon to guure toon to Californie taw ko Donald Trump yamiri ɗum anni e Donald Trump wona pour dartinde seppuji baɗuji toon ɗi anni Donald Trump ene wayni ko nadde won guure won kala ko wiyete fondation ngaji kañum hoore mum hollude wonde doole muɗum taw ko kañum laami oy donc wi ko Californie woni leydi gandin walla état o gadanmo kanko Donald Trump mo waɗi mo fawi juuɗe makko oɗo sadio omo laamo ɗum kono ene wayni ko Californie jogorani wonde état cakkitto kanko Gavin Newsom rentini wonde ko état ji kewɗi ma ndew hen e kanko e haalluji makko o wi wonde ko ene wayni ko Donald Trump koko déclaré oɗo guerre contre pinal guerre contre histoire guerre science guerre contre gande guerre kadi contre aadaji gonnoɗe États-Unis oyi kanko Donald Trump oɗo saji on wi ko kala organisation ngaji dokkannoɗe habaruji ɗum noon ko janiyankoɓe o wi ko ɗiɗon gonɗe potani wodde kala kadi neɗɗo joguiɗo konngol ne haala kala ko wiyete amendement gadan hay goto suusa hutorade amendement muɗum gadan kanko Newsom kadi o haali wi wonde ko kala ko société américain anduno ko fate liberté ji mumen woni Donald Trump nan yaɓa
o donc ene wayni ko hankadi yonti yimɓe ndaro yonti kadi yimɓe kollamo wonde ko kanko ɗum ɗo wa massude o ko Donald Trump yiɗi wonde Donald Trump yiɗi ko kala seppoji moɗon mbasa wonde seppoji jaaduɗe e jaam yiɗi ko kala ko mbaɗa toon wona hunde nde ganduɗa enne taw ala masla hunde wonde fitinaji so tawi kadi on continue kadi on deeƴi ene wayno onon koye mon on jeeyama e kadi ganduɗa walludemo kanko Donald Trump donc oto jaaɓe deeje kono noon gone mbaɗe gueɗe mum fof taw koye enne wondi ɗum ɗo fof no naari ko caggal nde kanko Newsom ndew namdi tribunal uji yom dartin hono Donald Trump yamirore muɗum e neldude toon gardeji militaire uji toon to Californie ɗum naati hande ko anda oɗo sa joni hono juge toppitiɗo ko fati ɗum ɗon jaɓani taw wadde hen ñawore muɗum wi wonde ko ene wayno ko alkamisa oɗo garowo janggo nden woni nde kanko juge o ƴewata noddude avocat ji Donald Trump e avocat ji aussi oɗo sa joni hono kanko Donald Trump o ɓeydi yimɓe militaire biyaɗo yo jaaton garde national o wi joni ko ujunaji nayyi neɗɗo par kañum enen nelde état ji kala ɗo état ɗo ganduɗa yimɓe seppoɓe goni wiide makko kadi ene wayno ko hawne ko mo parni kanko hoore makko déclaré wiide wonde ko leydi ndi añɓe naati hen ene jiiɗi heftude États-Unis donc ujunaji nayyi garde national o wi ɗumen yo par temedde jeeɗiɗi neɗɗo kadi mari o wi ɗumen par ko fama tan hono militaire uji mari ɗi hay goto men yiyaka taw ene ummi e nokkuji ɗi poti ummade ɗo kono ene wayno garduji ɗi kam au moins ngari nen goni oɗo sa joni toon to Los Angeles ene goni caggal kamɓe ɓeɗo yimɓe immigration natoɓe galleji ene nanga yimɓe donc ɗum woni ko anda donc ene wayno ko pourtant siftinde d' abord ko kanko Gavin Newsom ko kanko ɗaminama won candidat démocrate en pour élection ngaji présidentielle États-Unis ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeetati e kadi ene wayno ko kanko Donald Trump ɓooyi jogdade e Californie caɗele noon caɗele muɗum ko gila wiide wonde ko tawi o laamima o ittu yimɓe o homeless en donc yimɓe wonɓe laabi ɓe ngala nokkuji goɗɗi o wino kadi mo ittu ko kala ko fate balle patunoɗe Californie surtout ko fate cumuji baɗoji toon ni so sibabu nde haare wonde hakkude gouvernement fédéral e Californie ko fati ndiyam o haalni kadi wi wonde ko ene wayno ko police mo Californie e walla militaire ji Californie kala mo ɓe jiine waɗa naate bitikaji yimɓe ne wujji yo peddu ɗumen mbar ɗumen o haalnino kadi o wi wonde e nder kanko Donald Trump continue no kadi haalde wi wonde ko jeunesse Californie kañumen koye men goni koye danger sibabu nde immigré ji natoɓe toon to Californie tin ɗon tan ko kanko Trump mono continue hande ƴattoje makko walla jenni makko contre gouverneur mo Californie Gavin Newsom e kadi ene woni ko hono maire mo Los Angeles hono kanko biyeteɗo Karen Bass ɓawi wonti en oɗo ñalawma hande alarba tinama seppoji goɗɗi mbaɗi ɓeydima yaaji États-Unis donc toon to Dallas e Austin ɗum kono ko Texas e toon to Chicago e toon to New York seppoji ɗi kadi mbaɗi ken wona ujunnaji yimɓe mbawi rendude pour hollude métti mumen contre kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ko waɗata ko hande ko fate ɗiɗo militaire ji poɗɗi yaade toon toon to Californie tumnade kadi ko yalti toon to Sénat hande hono kamɓe sud représentant ji ɓe mbawino fottude hono kanko biyaɗo yo won chef d'état major mo États-Unis hono kanko biyeteɗo général Dan Kane donc e nder namde ɗeɓe namdimo wonde ko e nder fama muye makko omo tini wonde ko won leydi walla won fedde ɗi ganduɗa taw ko jeeyaɓe caggal leydi en jiiɗi naade États-Unis en jiiɗi heftude laamu walla en jiiɗi wadde ko wiyete invasion o wi kanko ɗum ɗon ko hunde d' abord États-Unis ala ɗen caɗele ala foof fedde walla leydi biyetendi oɗo sa joni ko kañum hoɗum naati États-Unis heftude laamu walla occupde leydi walla gueɗe tumnade e CNN ko haali wi wonde ɗum ɗo foof ko hunde ganduɗa lundinde e kanko Donald Trump e laamu makko e yimɓe ɓe wondi ɓe koko ɓe kalata par ce que tout le temps ɓe mbiyata wonde ko ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe caggal leydi ne naati leydi he mbiyata ɗum invader donc ene wayno kanko chef d'état major tawde ka ɗum haala gunginan ɗum firti wonde ko won communication mo wala hakkude mabɓe ko way wonde siftinde on tan ko kanko général Dan Kane kanko lomti général goto ɓalejo mo kanko Donald Trump o seeki lewru tan caggal nde kanko hoore makko nde fuɗɗama makko e wiide makko kadi wiide vice président makko ɗum ɗo fof ko gueɗe patuɗo en ustude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jeeyaɓe diversité ɗum noon surtout no ko minorité ji ɓe kamɓe républicain ji mbiyata ko ɗiɗo minorité ji surtout ɓaleɓe e rewɓe kañumen koko yo dokka won liggueyaji kono e wayno taw méritan ɗum par ce que ngala ngal gandal
ender xabru jaltude hande ummade toon to Maison Blanche hono kamɓe États-Unis ministère des affaires étrangères ɓe e oɗo ñalawma alarba sappo e lewru juin hono kamɓe États-Unis eɓe jogui oɗo saha joni fayre wonde sibabu nde Iran caggal nde menace uji nde waɗi wi wonde ko ma yan base uji mabɓe kamɓe américain ji gonɗi toon to Moyen-Orient ɗum noon sibabu nde mettere wonde hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ɗum noon surtout yen yimɓe mabɓe wonnoɓe toon to Irak ministére des affaires étrangères wi wonde ko oɗo saha joni ɓe goni koye ñaguima ɓeɗo yimɓe yo gussi gartire ga en ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kamɓe Iran nde ɓe ndentini e oɗo ñalawma alarba maɓe jane base uji militaire uji américain ji gonɗi toon to Moyen-Orient so tawi conflit hakkude mabɓe kamɓe États-Unis waɗi siwtini ɗon tan ko uure wonde hakkude États-Unis e Iran ko kanko Donald Trump mo yiɗi ko iraniyeji joddo e mabɓe kamɓe américain ji surtout iraniyeji kayata kala programme mo joguino nucléaire kono wayno oɗo saha joni kamɓe Iran ɓe koɓe saliɓe ɗum ɗon Donald Trump e wiide muɗum so tawi ɓe jaɓani haaldede kañumen koyemen ko yanoɓe mabɓe ko ɗum waɗi e ñande alarba hande hono kamɓe laamu Iran ɓe mbi ɓe dentini mbi wonde ko kala nde États-Unis attaque ɓe kamɓe koye mabɓe maɓe jane base uji muɗum militaire uji gonɗi toon to Moyen-Orient ko jiiɗa ɗum kadi guerre gonɗo toon to Gaza walla to Palestine hakkude Israël e kamɓe Hamas surtout en fuɗɗiɗo guila hitande ujunaji 23 oɗon guerre kadi en wayno ko kamɓe États-Unis eɓe gandi wonde ko arme maji kewɗi groupe aji surtout Hamas e Hezbollah kutorto ko arme maji ɗi ganduɗa kamɓe Iran dokkata ɗumen ɗum ɗo fof ko en wayno ko e wiide mabɓe ala sago ɓe continue rentade kamɓe américain surtout yen tawde oɗo saha joni ala beldigal gongal hakkude mabɓe Iran haɓruji men États-Unis cakkitotoɗen ko toon to Washington tugnade kadi ko yalti toon to Newsweek hono kanko Elon Musk ɗum noon ko gardiɗo compagnie biyete Tesla gardiɗo kadi jeyɗo kadi compagnie biyeteɗo SpaceX altini ɓen ɗo wawi noddude Donald Trump andaka holko ɓe kaldi kono noon e nder ko windi e tuta o wi wonde ko en wayno ko gueɗe ɗe o haali o windi e page makko X ko fate yennude Donald Trump walla toñde ɗum o wi ɗum ɗon ko en wayno ɓurti no fewi ñande alarba hande kanko Elon Musk kadi o haali o wi wonde ko en wayno ko gueɗe dendinɗemo e Donald Trump ɗe ɗum noon ko gueɗe ɓurtuɗe no fewi ɗum noon o yafinima kanko Elon Musk noon o tinde o wi wonde ko o regreti gueɗe kewɗe ɗe o haali Donald Trump gueɗe ɗen jeyano hen surtout wiide wonde ko Donald Trump foti empêchede o haali hen kadi wiide wonde ko Donald Trump kañum hoore mum foti nawdede ko biyeteɗo Epstein ko neɗɗo mo ganduɗa nanguiraɗo sibabunde affaire uji mum hakkude mum sukaɓe rewɓe o haali hen kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hen o wi sino wonano kanko Donald Trump gagnata ko élection ngaji hitande ujunnaji 29 hay sinno o haalani hol gueɗe ɗe ganduɗa ɓurtude ene wayno ko ɗeɗo gueɗe kam ganduno ko kanko hoore makko kanko Donald Trump o mettinin hen andaka tawol ko Donald Trump jabotomo hen kono Donald Trump kañum ko continue haalde gueɗe bonɗe fatude makko caggal haaluji mabɓe ɗi en jeeya hen wiide wonde Elon Musk ko kañum hoore mum ko jarowo ko kutortoɗo drogue Elon Musk compagnie muɗum Tesla koko yani ha laaɓi e ɗum waɗi donc ko bonnidde wonde Elon Musk wawa gérde gueɗe muɗum ɗum ɗo fof ko haalluji hakkude mabɓe ko wawi wonde fof andaka taw hono ko est ce que kanko Donald Trump omo jaɓa artude kadi o wawa harude Elon Musk kono noon ne wayno ko goto mabɓe fof en wayno oɗo saha joni koko continue deƴre muɗum andaka noon holko jogori wadde kono noon yiyama kadi e ñalawma hono kanko Elon Musk omo continue postude kadi e gueɗe ɗe ganduɗa Donald Trump ne hutoro en yennude toon to Californie seppoji baɗoji toon ni kono noon kadi ene wayno kadi o posti kadi gueɗe ɗe ganduɗa yennude hono di wiide wonde ko républicain so tawi ndenaki ko démocrate ne kefta so démocrate ne kefti fiti ko Donald Trump ene wayno ko mandat muɗum haɗa tan ko duuɓi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare kabaruji men international toon to Gaza tugnade kadi ko Al Jazeera reporté hono kamɓe Israël ɓe mbawi kadi en woni bombude hande oɗo ñalawma alarba to nokkuji toon to gonɗi toon to Gaza e kadi ko nokkuji kamɓe palestinaɓe ɓe jaaɓe ke ƴeewoya ñamde siwtini ɗon tan ɗiɗo nokkuji kadi ko organisation goto humanitaire mo ganduɗa en taw kamɓe Israël e kamɓe États-Unis ko kamɓe goni caggal oɗon organisation pour tous de ñamde ko kañum rokkanno ndeɗo ñamde kono en woni Israël bombardi toon waɗi ken wona 120 neɗɗo ɗum noon ko e nder 24 heures ɓenni ɗo sin tugnade ministre toppiti ko fati cellal toon to Gaza ɓe mbi wonde ko capanɗe joyi jiiɗi neɗɗo taw ko yimɓe ƴewannoɓe ñamde mbarama toon 160 neɗɗo gañima hen ɗum koye
boka alarba tan hannde donc en wayno oɗo sa joni ngi yimɓe mayɓe toon to Gaza tugnata ha hannde ministre toppitiɗo ko fati callal yettima 55 ujunere neɗɗo toon to Kenya hono William Ruto ɗum noon ko gardiɗo leydi Kenya o holli mettere makko no fewi o holli kadi sunnare makko no fewi caggal mayde oɗo suka gorko biyeteɗo Albert Ojwang noon e wayno kañum hoore mum koko nanggano koye juuɗe police wonno e caggal mum maayi hen donc ene wayno oɗo kanko William Ruto ene wayno e ñalawma allerba hannde o wi wonde ko mayde oɗo ene tawde maayi koye juuɗe police ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ene fotani jaɓede kadi o ɗaɓɓi wonde ko enquête laaɓɗo yo waɗe enquête kadi jawɗo pour wawde andude hollo wonɓe responsable holko warimo e kadi hollo wonɓe responsable mayde makko ha hande habaruji meɗen international toon to Mauritanie tugnade kadi e journal biyeteɗo Sénégal en hono yimɓe yanoɓe hajji puɗɗima artu ɗum noon ko limaki ne wona 19 neɗɗo gonnoɗo toon to hajji jippima toon to aéroport international to Nouakchott ɗum noon kadi jaɓɓe ko secrétaire général ministére affaires islamique et de l'enseignement original biyeteɗo Baytallah Ould Ahmed Le Soud e kanko kadi directeur général adjoint des agence nationale de l'aviation biyeteɗo Baba Ahmed Mohamed Baba ɗum noon ko ene wayno ko tugnade habaruji hande Sénégal ko haalimi kamɓe hajjinoɓe walla kamɓe telliɓe avion ɓe jetti no fewi hono gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani ɓe mbi si babude peeje kewɗe ɗe wadde ha wawi jillumaɓe toon to Makka ɓe dañani hen caɗele kewɗe gueɗe ɗe mbaɗano toon taw koye newoyi ɓe mbawi kadi yettude ministére toppitiɗo ko fati affaire islamique et l'enseignement originel e leydi Arabie Saoudite toon to Mali tugnade appanuji ɗum noon version maɓe française mbi wono gouvernement mo Mali wawi projet de loi noon ko yamirde walla rokkude hono kanko gardiɗo transition toon to leydi Mali hono kanko général Assimi Goïta rokkude mo mandat duuɓi 5 pour yo arde leydi ndi e ɗiɗon duuɓi 5 kadi ene wawi hesɗitinede ɗum ɗo fof noon ene wayno ko peeje kadi jaaduɗe kadi e peeje leyɗele ko wayno Burkina Faso e ko wayno ɗeɗon leyɗele ɗiɗi fof kañumen ardiɓe toon transition kañumen dokkama oɗon mandat kadi ene wayno ko jamirama kadi to oɗon mandat gasi ɗum ɗon kadi renouvelle gueɗe jadɗe e confédération mo mbiyata Sahel AES ɗum noon ko confédération mbaɗaɗo officiel ñande jeegom lewru 5 hitande 2024 donc haysindo kanko Assimi Goïta oɗo sa joni wi wonde ko ene wayno ɓe dokkima wonde ko yo ardo leydi ndi ken wona duuɓi 5 ɗum noon ko kadi ko manda mo mbiyata kesɗitinteɗo ene wayno ko leydi Mali hande no jogui continue jogade caɗele saabu won banggueji gonɗi toon to banggue surtout rewo leydi ndi ene wayno ko jihadi suji nane pawi toon junggo donc kañumen jiiɗi hon oɗo sa joni hebde indépendance koye men ɗum noon anda no jogori waɗi ɗum ɗon kadi ko yeeru kadi gonɗo toon to Burkina Faso e toon to Niger pour wiide wonde ko ɗum ɗo kadi ko recommandation ngaji gumiɗi toon to conseil dialogue intermalien bannoɗo e mois d'avril hitande 2025 ɗiɗo recommandation ngari kadi jonde ɗeɓe mbiyata ko dialogue intermalien ɗum noon ko dialogue o kadi ko wawde hesɗitinde hono laamu laamorte toon to Mali ɗon toon hono kamɓe Mali Burkina Faso e Niger holtoɓe CEDEAO officiellement à partir de janvier hitande 2025 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogannoon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba 1 lewru juin hitande 2025 gasi alaɓe en mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaɓi on jarama.